Jam Allah waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñalnde mawnde 8 lewru bowte hitaande 2023, ene hawri e aljuma 25 lewru hoddeyru hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille. Neɗɗo anndotaako, faamdotaako, so a yiɗi fooftude, jaggu mo, alaa fof no wayata, koye ballal koddo korsuɗo mo gudduɓe duyeeɓe. Winndannde men hannde ko ni sifori. Ñande 14 lewru nayɓiiru, hitaande 1001 saanga futuro. Gorko mawɗo ɓaditii, o wi, "Jallis, Jallis, Jallis. Mi nanii kabaaru bonɗo, njerminiimi, ɓernde am giƴƴii, muttumi foofaandu mboɗo sabbii e ko arata. Mbeɗa fadi ko juɗaa hade ɓenndude. Jallis, Jallis, jabru Allah. Ceerno ma yehii, holi oon ceerno? Foofaade am ɓeydii, kodda neene Alfa, Aali, Jara e Fatimata, Aamadu, Maalik, Muttaar, Demmba Cume, Fatimata Abu Biraan, Hamme Samba Aan. Aa, giɗo waali ladde. Hojomaaji 30, mbeɗa muumɗi. Worɓe e rewɓe ene mbiya mi, "Jallis, Jallis, jabru Allah." Jamma o faadiri, ceerno am suuɗi, gite yimɓe, rajooji nani karto, koye wallif Jallis. Jaaraama Ceerno Kodda Korsuɗo, gorko mo gudduɓe duyeeɓe. Jaaraama goomuuji jannginooɓe ɗemngal fulfulde. Ɗemngal so janngaaka, winndaaka, haalaaka, ngaal goodal mum firtaani. Jaaraama Ceerno Muhammadu Siraaji Lih, hoodere leñol. Kono jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal fulfulde. Tawi koye sawtuuji musidɗo mon, Salmata Muusa Bah, debbo mo Madina Gunaas. Ami Njaay, debbo mo Sinthiou Bamambé. Yo jam ñallu, saroo, ñallen e nder heen.